Dakar fikkin bembo joɗata ko jeeri joɗata ko waalo buubel noon tan ya kalɗo jaaɗa buubel nan ɗon ene itti tan min kam min manda kanko ori tan ko yam ƴeew tan paɗi wayno mappoytoɗo ɓaleeji ni ƴakke fayda ha wona seeɗa an gine jam min kam min foriɗen gire jam ko jarani ni bismillah rahmani rahim ko holko mbaɗɗa ha jiiɗa kam ha hawlola goto an ko an woni wala hawla biya wala hawla la quwwati won haalde yam de adi fini suba hade jooɗi ɗo hene no malayka ni hay salminde won haalde yam ɗin noon mi wona ka minda ko kam buubu ma tawɗo gorko mo buubi jiiɗa ma taw suhuñani min buubu wawa yiddemi par ce que min mbaɗa kam mbamama comme no filtoxin saxonet mi a ɓurani ma star buubu min buubu kay woto mbuuri suhuño min da ñamata kam buubu ala ko wawi yemo to jami fonde wa yam min kam mi foride mi jam fonde a yam sene yam ene tigi ili ko hol cegotoɗo mbuubu hol fof cegotoɗo mbuubu min somi seŋimi mbuubu holko dañimi mbuubu ala tew ala ƴiƴam ha ɗum ɗon noon jiɗɗa ƴiye ɓole ɗe ko ɗum jiɗɗa muccat jiɗɗa kono min so tawi tana muccitimamami mi ado Allah e balɗe ma yo Allah danda bone escalade vivant yo Allah dandaɓe ma an kadi anen kadi esclave vivant hay annen esclave vivant an wayno keppuni noppi ma baɗ ɗo no faasiɓe kamɗo jami an en ɓe ala koreja hamma resede ko hamma resede a memi noon an noon an ko hanma dañde galle ko hanma reste sabu kuɓama ko kuppi compteur ma yahata marsata a feni aɗa branche ma ƴeewa aɗa branche ɗo prise aɗa prise ma mi branche ƴeewa ma tawɗo sortoɗo compteur moƴƴo courant moƴƴo 45 volt tan wona 12 volt tan woni ɗo an ka vidduɗo ha labɗa ceer an ma jibin hay debbo goto ɗakkota e way ma aɗa wayno korɓali ni aɗa wayno laalogal ni komin mbiyata ko fiɗɗan ko an yerti kam an no mbaɗa an hay goto yiɗama hay goto yiyata salamu aleykum par ce que neɗɗo so yeehi noon ha ƴamimama hoyɗete mi mbiyatama ko sorciére ka sorciére so sagata yeehi ha no fompa ragalde muɗum e ragalde debbo a ñakki fayda an jasɗo jeliɗo aɗa andi an so yumma e bamma kuɗanoma wona ni mbata an tekkere leppude an ko an woni tekkere leppude an woni goƴol an woni karɗolol an aɗa foti wiide noon an foti wiide noon neɗɗo an aɗa foti wiide noon debbo an aɗa foti wiide noon hay goto wiyata an aɗa foti haalde an aɗa foti wiidemi noon min an min komi goƴol an aɗa foti wiidemi goƴol an tekkere leppude an aɗon ɗo aɗa wayni yorde kos ne wonno jibinɗa wonno wona debbo gaɗɗo jibinɗa ko nde ceeɗu kosam heewani kadi mi haalanma gueɗel gotel ƴeew ko biyeteɗo guufiyo goɗon sehilaɓe ƴeewa riyo wona amima préféré onon yo won fonde subaka fonde so kadi fonde wimi an ka gorkati debbati an ka gorkati debbati korka yimɓe goni noon annen korka ne ma yimɓe piyawnito kay ko hen jeeya jiɗɗa ko tajde korkam kaw biya mi taƴata korka ma
so ni nattaade kay woni kay ɗum ɗo yimɓe gorko kay poɗɗa ko ƴettude eyi kono waɗga kay tagarama wayno bone ni yidde tan beltoɗa de a weltima ni mbaɗoɗa ne koccitoɗa e seeto ndar tan machallah ana weltima normal ani min dangorgal ngal ko an woni dangorgal am joddu paɗa ni ɗin noon ko yaade jeere kadi aɗa andi eɗen gonte hoɓɓe wona yi kawo wonduɗen ɗo ko kadi kaw probléme o ko kanko e buuɓe ɓe memodirta ɗum kam ko aduna fof andi ɗum te min mi anda ko yidde woni hakkude mabɓe ɓe cuuɗa min mi anda holko ɗum woni affaire o no hawimi tellement ɓe memodirta mbimi ɓe memodirta an kam hunde goto kalantuma so heewi koko gasata so famdi koko gasata yo yoot yodno oto hay goto e mabɓe dañ koɓe kaali surtout e ma par ce que kala ko ɓe dañi ɗo henna ko muusiɓe soɓe dottima Fouta amma Diagne min jeehi galle Yoro ɓe tottani amen ñamde ɓe tottani amen yarde ko ni ɓe gonno koye ambude amen ɓe gonno koye wadde ni ɓe gonno koye wadde ni kono ko mbawmi famde ko foof kam je te jure en dañi hoɓɓe kay ɗum kam kono ko mbiɗa ko gonga de c'est bien vrai mi woppat hen hakkille no feewi kadi meɗe andi kawam ko kaalowo meɗe andi mo très bien nde ganduta ko kaalowo o yettaki taw o wi kam an guila nden ha joni guila nde ndesda ha joni ko hanma jibinde a wadde an heeɓi parma min buuɓel noon wi kam hoɗum buuɓel o wi an guila goppumami ɗo ha joni an a lammani aɗa termuji mabɓe ɗi lammani o wi lammani a lammani sinno ko min ko funeɓe gaddanmi ko tut ƴewñani hen komi jalɗo haaredam ɗum ɗo Moussa aɗa andi kamɓe termuji mabɓe ɗi ok ɗum waɗi mbiyanmi kala ko mbatten yen mbaɗa attention no fewi kamɓen kadi ko kalɗen mais cela veut dire que kamɓe kay aɓe goni haalde haala amen tout par ce que villageois aussi kadi noon o wi kam ko hatma jibinde ko hatma dañde ɓinguel e oto rewɓe ɓe jettata ko poɗɗe ɓe jettata ko min ari wiidemo kaw a wi kam ha mbima merci beaucoup moƴƴi joni ganduɓe dal eɗen gonde hoɓɓe kam ɗum kam muñ kam inchallah ala probléme min ɗum kam ala probléme ya garta mi yiiɗa woppude ɓe kamɓe tan ɗiɗo e galle e wadde tout à l'heure mi ɓooyata joni inchallah oto ndaar hay goto de hay goto mi darta an aɗa andi no seeri ko marché tan paara ɓeɗa wat caggal ma de joni ite leydi ɗum wey kaali seeri so kahanima ɗo liddu eɗa andi kam ko ɗum wottiɗa wala an kadi wortigol woppu mbaɗa defana hoora oy min kami debbo mi wona gorko te ka koor mi defa ɗum wona haydara mi sahanima liddi tan ɗum wona haydara waynen ndendi koye man ɗum haydara ala hen a jarama eew kono noon ko jam noddirmi on hannde jam ɓooy kaw an e oɗo buuɓel jinnomi ko jewten hannde yeno kam koko liggoyi kono ɓooyata o ara par ce que aɗa andi kanko o suusa korka joni inchallah ara kono mbimi ko yomi wat profite o wadde mi yewtude e moon par ce que o haalninomi suudu nan ɗo e galle he suudu ndu noon ko wotru wonno wondu ndu ko sehil makko jogi jeeyi suudu ndu kono no wonno an ka kawam oɗo buuɓel ko baɗum yero wadde ko enen fof ndendi koye men suudu ndu ɗo noon sinno ko gorko e gorko no mbawno rendude suudu sinno kadi ko debbo e debbo no mbawno rendude suudu kono noon Allah waɗi ka gorko kanko ko debbo kono noon yero wino ko suudu sehil mum ko on horata ɗo ko jahowo so yalti so yeehi mi tottuma suudu ndu gona hen kono ɗum fof waadi noon
yero kam yiɗi tan ko jam min oɗo kalnami ko jam tan dimmi hakkude men par ce que hande buubel oɗo wawa dañde ko ɓuurma minne mi wawa dañde ko ɓuurma no wonnani woni kawiraɓe amen an woni kawa men ko an woni mawɗo e galle he so worti yero wadde jinmi ko onon fof gonan à l'aise e galle he wona buubel dañi kawiraɗo jasɗo timmani mbuubu waɗa ko barke min mbuubu so añi kam ala ko bonnanta kam nonno ko min woni gorko mo buubi jiiɗa Dieynaba kañum jiiɓaki ni ko mbiɗa mbere ko so wonno gorko e gorko o kay ko gorko ono wayi yorde ni so debbo wiyama buubel ko bone mettina o kayne wayi yorde ni aɗani ko gorko o kay so min mbalde e suudu goto fof joɗɗima coste mbarla mum aɗani ko sagata mbaldumi toon kadi min somin gondi nder suudu min gonno ko dewal Allah noon toppiri ko ñuulam toppirimi e wirdu jam aɗani ko sagata woni no o kay sohlani kadi ƴeeɗo mbere ko gorko e debbo walla no o kay aɗa andi seyɗane mum so tawi ko seyɗane kanko wiyete seyɗane makko ko maayi porɓe téléchargé mbiya ɗo e ɗum ɗo seyɗane koko wi kos mbimi goggo Dieynaba min de mi waldani hay goto mi waldani e Samba mi waldani e Demba ɗum ɗon fof ko mani gasa waɗatama min hay goto wawa yaade e mayinam o mayin kadi ko jiɗɗo tan min denda suudu aɗa andi ko jahowo naata to Fuuta to ko ɗum ittimo toon o hannanimo ko addimo ɗo ko ƴeewa deƴƴude tatane kam keɗiɗoma min mbira ko ƴeɓron o ari naato debbo gendarme goto ko ɗum yalɗi on weekend waɗamo tiire e oli me illaha illallah gubbel ko finande o yiɗi ko yomin ndendu suudu ndu o waɗami violence de domicile sam yeehi mi nawra reedu ko ɗum o yiɗi kono min noon mi waldade ma woni so reedu an holɗo meeɗa yiɗi gorko ne woni reedu an hay so ani no ɗo noon Dieynaba mi haalanma poɗɗa ko yaade hedde wiyete missine ɓe pompe sarataji ɓe raggol mo pompito mbaɗa e makko o hay so pompama yataw mawo pompe par ce que ko WC pusɗo aɗa andi WC ko woni WC ko sukaɓe jourata bal ko WC way kono poɗo ni poɗo WC o ko fusi nanggara an enen poti ko piiɗa ɗo bahel ma no mungas ko ni enen poti aɗa no yoori aɗa wi konkon aɗa wayno bale darde ni an ko ɓuri ɗe ham a ɓuranimi leppude de mi ɓuura leppude ƴeew ɓurɗami leppude ƴeew holto ɓurɗa leppude ƴeew ƴeew nguru me ko joguiɗa jasɗo eyyi nguru kam ko hunde an ko ƴeel ɓolal mbimi ka bandi mi rendani ma suudu jasɗo an neɗɗo so gara e hoddiriɓe bandiraɓe ma gara juuɗɓol e leggu mbiɗo tarde mimen aɗa ɗum mi tarde haydara addata goggo Dieynaba mi addani ha ko ɓuulo addi ha addi ha ko kay mi addani fatato addi fatato wallahi addi min koye nder saga mo wonno min mi jasannomani haako aɗa andi haako wona haako ko wuuri ala e haako mbimi ƴeewoy kerem poppaɗe ƴeewoy kerem poppaɗe lammeki ma gila garɗa lota lammani de babba coppa hay ɓuuɓe aɗa jogui ƴeewa wonata ɓuuɓe ko kaɓen o luuɓe mo wi ɗum ko guerre wonno he mi haalnanimo guerre her haalayɓe poosé koɓe kaɓanno pellodir komin deɓe faabi ɓe piiɗe bacce ɗe bari fiyaɗe bacce koko kunon rewi ɗo missile rewi ɗo kaw buubel kaw min ko noddirmi on ko jaam ay ko ɗum yero haalanno kadi koye lewru moƴƴuru wona wiya ko lewru korka goto foof no hay hoddiɓe a naata galle hoddiɓe ma goto foof no jallodiran jaafodira wadde kay en gondata e galle kay onon mbaɗani kadi an ka wanne wona cukalel ka mawɗo anne a forani teftade oɗo buubel kañum ne anne oɗo ko jinnaɗo ma min bonɗo wonta jinnaɗo ala buubel min ɗum bandi kaca ba danno wonde kawmo heɗomi tan jinmi ko gonene jaam hoorene dow jaam ko ɗum jinmi yero kañum ne ko ɗum yiɗi goppe ɗum onon ne aɗan ko holɗum min mbawrani te min mbawrata saabu ko mayraɗo hay dara makko yahata hay dara wi mes bubel mbiɗa ko mayram annaade nder suudu jehe o paami taƴe o sen taƴi so wiyama taƴe ñango ɓuuri gara coɓɓoɗe nder suudu yamako coppo
ɗoy ɗemgal tan o jogi ɗemgal tan e daro wawa buɓe ɗo ɗemgal tan ka woppu haala ka ande woppe haala ka ande kon gorko annene deeni ƴeew onon kay kerse koddiɓe nan ɗo kadi gorko deynama sagaraɓe fof dañi sukaɓe nani baaba onko anon leppuɗirantekere hamaki bonne ko amul karɗon jaha naato haydara wawa